min jaadi gila 2007 ha 2012 omo yaha tourné min dartorno ko korka ñande wetata wona korka min puɗɗi to ko ñande julde korka kala hitande est ce que advice joni exactement advice watta ɗum advice so fuɗɗima tourné kala temps omo jogui temps mo waɗata tourné so pari so yiiɗi mi dokkama 500 000 o yahata wona o yiiɗa kalisode mais omo andi so wodiri noon so ɓooyi yimɓe kastamo par ce que enen haala pour en mbayno enen jaawi sudde neɗɗo kono enen jaawi tellin ɗum eyyi firtani noon kadi pakol leñol exactement ko jeehi ala pakol leñol en jahani par ce que pakol leñol sa ƴeewi 2007 no mbimami ha 2012 jomum waɗa tourné so arti en foti jooɗade duuɓi pour wawa wadde préparé won wino pakol leñol artata pakol leñol change lawol e ɗen gueɗe pourtant heccankiran clim makko jaltuɗo hen yimɓe fof ne mbiya pakol leñol nde he buusani firti ko concentré musique on e namdi ɗum musique on namdi jaaha ha jewneɗa jaaha ha cohleɗa mbasa wondiron tan ha gayna fof mbiyata waɗa ɗum ɗo advice hande o mérite mo joguera pulaar o mérite mo jogui o c'est vrai o tawi dingiral ngal yaaji mais o wawno taw dingiral ngal yaaji a par o waɗa ɗum o ronka wadde tenir o ronka yo talent makko yo waɗa ɗum maintenir mais hande sa ƴeewi kala ko a jotta ko hitande taw o yaltinade clip o waɗi feere fof o dañi label makko o dañi des tourneur miñiko mo jirima baban tournam clip aji makko o dañi des partenaires hande rap pulaar so tawi ne waɗi sponsor uji kanko goto jogui hen sponsor dariɗo kanko goto jogui yimɓe waɓe mo suivre nder leydi ndi e caggal leydi ndi ene nafamo ene mbaɗamo financé on watta e musique makko ɓen sa yini nafamo ko eɓe jogui makko yakare eɓe gandi omo jogui inspiration eɓe gandi omo yima kene adda yimɓe on wawno yimde lawol gorol hankkadine ko yimi foof sakko less mais guila o yaltini alhamdulillah rewi hen album ine wona kala clip mo yaltini wonata ko dow goɗɗo o est ce que fami jimmi haala ko ɗum firti ko kanko omono jogui équipe makko sa ƴeewi hande advise wonde DJ Mansour kala spectacle moɓe gaari ɓe mbaɗa ɗum bombardé holko tagui ɗum par ce que c'est vrai yimɓe ene cohli message o ene cohli gongaji ɗi mais message o e gongaji ɗi foof ene wona e morceau kono andude public ma ko yiiɗi ɓurtide sa yi hande Dip Doundou Guissé ene mbaɗa ramassé ngaka Blindé ene mbaɗa ramassé par ce que ko public mabɓe yiiɗi ko ɗum ɓe jimata DJ Du an wawa yaltinde hunde welanima mbiya yo wel hettoɓeɓe an ko jimata ko aɗa andi welanima an hoorema ɗum ɗo mi wawa heɗade ɗum mi welto donc goɗɗo wawa heɗanade mi welto advice il travaille comme ça kanko o yimata koko welimo ko andi ɗum ɗo no welimo wawi wadde hen sinaba o welto ko ɗum o yaltinoyde janggo an beltoɗa hen par ce que yimɓe guuri ko ɗum jimata jimol so findinani jangguinani ngol jimol andinani so wandu woni journaliste rewandu woni ministre ɗum dirige liste dowmri affaire piste ko ɗum jiɗɗen famde ɗum poɗɗen famodirde ɗum min ɗo min ngara ɗo banque ɗo gonmi ɗo min wonani rap kono kadi ɗo faami rabo min garami ko ɗo banque mballahol ɗo walla banque musique pulaar o ɗo Baaba Maal dari ɗo min jiɗi wonde toon kono anglais wiyata ko upside down koko yaara ko hoore yaarata joni holno mbatten ha public amen o nden sa wi Youssou Ndour a wi Omar Pène a wi Thione Seck a wi par force voilà hande sa Ali Seck a wi Sidi Diop a wi Tarba Mbaye a wi Elas Keita hol poɗɗo wiyeɗo ɗon ɗo donc Abou Camara nan ɗon c'est un grand que et j'aime aussi ce qu'il fait o yinno yiidemo kono min dañani yindede woɗɓe nan toon baɗon Sari Sarr nana ara Amir nana ara donc holno min mbawi wadde hamin keɓa public amen jofuɓe ɓe mbiyan ɓe sa yeehi soirée mabɓe tawata toon ko biyo sama papa tukulol sama yaay tukulol wawi deggumo pulaar holno mbawɗa ha keɓa ɓeɗon ha sa noddiɓe notoma donc moi j'ai préféré yettude un Baaba Maal plus un Thione Seck mbaɗa ɗum mélangé ça te donne un musique mo ganduɗa jolfowo mo nanani pulaar o ina wawi heɗade ɗum sa waɗi ɗum invité nder Fouta tawoy ma sa waɗi ɗum invité nder Grand Théâtre woni morceau mo ganduɗa ko woni maayo keso mo mbaɗmi o c'est ce que j'ai essayé d'amener ganduɗa hay so tawi ko pulaar jimani mais musique o an mo nanani pulaar o tu vas consommer ha so mi noddima ma ar notomi ma war holko tawi notoɗa aɗa notomi parce que tu peux consommer la musique fond musical o ça va être un musique pulaar kolliɗi nan toon guitare Dawde Diawo nan toon guitare Samba Sekko nan ɗon guitare Pulaagu ngu nan ɗon bawɗi pulaaji nan ɗon dowo ça va être rythme ganduɗa mo nanani pulaar o ina wawi towoydemo ha heeɗo ɗum donc c'est ce que je suis en train d'amener mais anda soma ya noon kono je crois que somi dañi ɗiɗo walla tato wawɓe wallude min paama ko jiɗmi ko min waɗani musique min mbaɗa musique ko pour yo Pulaagu yiyen hoore muɗum jimmi ko juddu jeeri Dakar o wawa yadde Fouta nder Fouta wona à l'aise e nder Fouta taw wiyaka ko juddu jeeri
min donc njuddi jeeylo ina foti yiide hoore mum e nder Fuuta Tooro ina foti yiide hoore mum e nder Pulaagu holno yirata hoore mum e nder Pulaagu minen ɓeeɗo mbaawi noddude ɓe puntinde min puntondira kamɓe ɓe mbaawi yiide koye maɓɓe e nder Pulaagu haa ngannda kamɓe heewooɓe musique e soirée waali ɓe kamɓe heewɓe e soirée Sidi Diop ɓe e poti arde e soirée ji amen hay so ɓe nanaani ɗemngal ngal ɓe mbaawi yiide maɓɓe e Pulaagu ɓe ngadda bammaɓe ko haal Pulaagu yimɓe ko haal Pulaagu hay so ɓe nanaani Pulaagu koye nder Pulaagu ɓe tuuti moi min ko ɗum ko kaɓanmi et j'espère aussi que so Allah hokki kam ina foti marsude par ce que mboɗon ƴetta poosam mboɗo waɗa heen alaa ko mayɗo ƴettude mbuuɗu totti kam wi kam Malick nda waɗe concert ma walla nda waɗe musique ma walla nda ko min liggotomi itta mi waɗa heen hay so tawi j'ai un famille aisée alhamdoulillahi rabbil alamina kono kamɓe fof ɓe jiɗano mi waɗa musique joni ɓe jeeɓilta kam fof koyngal gotal nani nder koyngal gotal nani bowol somi waɗi réussi ɓe mbiya alhamdoulillah somi waɗani réussi ɓe mbi min kalnino mo musique wona koma et pour ça je suis en train de me battre ko gonga mi dañani ɓe Dj Dou lawol ngol ɗo kono woɗo firmo e ɓerdam min Dj Dou min jooɗo mi oɗo idée mo joguimo mi fawnamo ɗum o ƴeewa ɗum o waɗa ɗum o liññita o liccita o ƴeewa so tawi no wawi yaade walla wawi yaade kono kadi Allah hokki kam occasion hannde mi haalnimo taw o nani mo ɗacci hen haqqille mbiyana kam kamata ɓoɗomi caggal makko Allah ne siiri ɓoɗo makko neɗɗo mo kursini andi min kaw min mi yaɗanima jaafoɗa noon ka halpular yimgol halpular a meeɗa yiide jolfune yima musique halpular ha min ko musique pular mbaɗani pure et dur mais bo yiɗi kadi biyeteɗo juddi jeeyro comme min komi juddi jeeyro kono baba walli kam hami wawi pular ko Dakar jibinami toon nehami toon mawnumi kono kadi komin juddi jeeyro bawɗo fuutanke kono kadi oɗo yiɗi suko gonɗo Dakar biyeteɗo juddi jeeyro dokke Allah mi salminimo dokke Allah dokke Allah rapport mawɗo mi salmini ɗum rapport mawɗo woni dokka Allah gonɗo hen o vraiment musique baɗɗo fawoyde kanko no waɗata e nder renndo ngo jokku donc ko ɗum tan mbimi ko mboɗo yiɗi min cukalel mo biyeteɗo juddi jeeyro mo nanani pulaar wawa yiide hoore mum e nder Pulaagu bammu ko haal Pulaar yimmu ko haal Pulaar hayso tawi bammum e yummum ballanimo walla tawi mbaɗi kono kanko ina wawi taw Allah wallanimo nande Pulaar ko boni boni fof hayso seeɗa kam o yiito hoore mum e nder musique Pulaar ina wawi wonde way Amir DJ ko Amir haali o gonga min jimiɗo grand o no waɗi feere o naata live o ni grand o ɗo mi anda no wiyete juddi jeeri o grand ba Bocoume juddi jeeri mawɗo wala juddi jeeri an no mbaɗɗa feere mbumba jeeri tata almami wala mbumba jeeɗa juddi jeeri jeeɗa mbumba no mbaɗɗa feere haara wona direct uji MC Mody en DJ Dou en ni waɗa feere ha gondira noon e spectacle uji BAABA Maal en MC Mody en dokke Allah en safara en ay onon juddi jeeri wonɓe ɗo ɓe onon kebbinta saluji Wally Seck en onon kebbinta Sidi Diop en onon kebbinta woɓɓe donc il fallait ko mbaɗon feere mbaɗon feere wala min ajumi min meeɗa nade Wally Seck min meeɗa non ko exemple non ko exemple dokkumami jimiɗo exemple dokkumami hande so wiyama tukulu ana tukulori enen ɓuuri heew toon donc il fallait ko mbatton guitten complexe gonɗo e men o ganden exactement ko ɓe mbaɗata ko eɗen mbawi ɗum donc ɓe noon so peltiyandiri minen halpular ɗum voilà mais ce qui est essentiel onon kala mi hettima haaluji moon kadi haaluji mon ko haaluji baɗɗi fayida mone moon kala aussi addi yiyande mum addi aussi miijo mum c'est très important baba réseau mum o yahani no feewi bon en elmintomo tan après kanko aussi o wawa faddimi MC Mody waɗi ɗo développé ko heewi ko gandanɗa hoorema vraiment rendo ngo fotata ɗum hakkille no feewi no feewi no feewi no feewi no feewi par rapport aussi e old school en ɓe e new school en ɓe nde tawno mboɗo heewide weli mawɗo metti mawɗo ko ƴeeŋowo weli suka metti suka ko jolowo ina ɓoyna mawɗo e nder dingiral waside sukaɓe jona walla sukaɓe kooli ɗum aussi c'est très important rendo ngo anda ɗum ɗon nde tawno aussi aduna ko sahaji tan woni tan joom saaha yo sengo meeɗa mo ala saaha tigui rigui ha joni faama wonde ko noon woni no Allah waɗiri nde tawno ko Allah e dokke mum wasata aussi kañumma saaha mum aroy par rapport e Amir ko haali ko kadi aussi ko haalande nde tawno ko ndenten ɓuuri ceeren kadi ko dental pooli jiijiɗamo te kala ko yiyana ko hulantake kala ko rendi huula herse ittane gueɗal ne keɓiɗni kono noon Amir mboɗo yiiɗi artudema seeɗa onon waɗoɓe musique peut être sen mbawi mbila mbiyan yela walla e goɗɗum
oɗon metti jingande e woni parce que aɗo metti jingande kala e mon jimɗo seeɗa hawti nantude dangel mum tan sikka wonde hankanti ko ɗon gueɗe ɗe kaydi sikka wonde tigui rigui hankanti koko gayni golle sikka wonde hankanti paari walla kala hen udditanaɗo fans club groupe WhatsApp tan sikka wonde hankanti gueɗe mum fof parité alors que ce n'était pas le cas hande pour mbawon yettade ɗo jiɗɗon yettade on jaɓat wadde rampe par ce que hande kala e mon biyo wonde bammal ko idol mum so bammal haali ɗum ɗo rewi ɗo waɗa jungo e huno ko e tawno musique aussi so tawi neɗɗo ne naata hen aɗa natiri hen fannuji ɗiɗi naata hen ngam yidde hebde buzz walla naata hen ngam yidde wadde carrière kala natiro e art noon wadde carrière ko onodi mbaɗo passe onodi mbaɗo percé o onodi mo heppata haɓata o ko onodi gollotoɗo ko on woni darotoɗo o ko on woni neɗɗo cembuɗo ko on woni neɗɗo jogorɗo tigui rigui naftorade e nder art o janggo e jaam ɗum ko gueɗal par ce que art wonata reedu fina tan jibina fami gueɗal gongal nano idi voilà mami nanduma gueɗal gongal ɗimmal ngal mboɗo yiɗi mbatten hakkillaji men e koye men paamen wonde naalaki tan kañum tan gooro cundum wawa yaada hay nokku neɗɗo ko ma jogo caggal ne tawno kala ko weeli wajjikino te kala ko wajjikini yoɓe songude kewi wiide ni kono noon naalan ko ɓe ƴeewat yimɓe maɓɓe ɓeɓe pijji ɓeɓe mawnidi tan ɓe guitta ɓe mbaɗa ɗumen tigui rigui ha joni e jeese maɓɓe te kadi aussi soɓe kalfini ɗumen gueɗe ɗe ɓe ɗaccitta ɗumen e gueɗe he ɓe ɗaccitta ɗumen e gueɗe he à chaque fois so tawi jomum wimo wonde ko ɗum woni ko kalfitmami heedma e hakkille ma e nder e ko halfinma ko ɗum holne mbawata yaade a wawata yaada he nokku kadi aussi naalanke foti ko softude woni holɗum naalanke foti ko softude holko tagui mi wiide naalanke foti ko softude par ce que sa ƴeewiɗo hande naalankoɓe men a ƴeewi to banggue rapto MC Mody ɓuuri waɗede suivre e banggue Facebook walla ɓuuri waɗede suivre hande tigui rigui e banggue Instagram ɓuuri waɗede suivre e banggue TikTok ɓuuri waɗede suivre e banggue YouTube holko saabi ɗum par ce que o yaha hawa andi wonde koye nouvelle technologie o yimɓe woni joguiɗen ko audiovisuel woni ko neɗɗo nanata ko e ko neɗɗo yiyata ko e sa fami koye monde digital gonɗen ɗum waɗi à chaque fois kala ko bandi ko en puuri o ɗayrat ɗum ɗum waɗi kala ko bandi ko en puuri o ɗayrat ɗum hande noon enen naalankoɓe men ɓe mbiyata ko wonde min mi dañata TikTok min mi jogata ko compte Facebook min mi jogata ko compte Instagram min mi jogata ko tigui rigui ha joni kono wiye compte Twitter par ce que so tawi mi joguimi ɗum nden bon peut être joguiɗo accès dañam accès mo fotani dañjeyam accès dañayam accès c'est pas comme ça que ça fonctionne kadi jogade ɗum nde ton tan ɓolum tagani yimɓeɓe andudema e nder oɗon fannu a waɗa ɗum alimenté ne MC Mody mbaɗat ni ɗum woni l' essentiel o so tawi noon a yiiɗi janggo e jaam ɓen ɓe gandanɗa hoore maɓe jokkodirɗa ɓe so tawi a yaltini hunde ɓe mbawa kamɓene aussi wawde jaggandemo junggo nde tawno enen rendo fulɓe il faut paamen pullo ene yiɗi tinɗo ɗum pullo so tawi a tini ɗum a tintini ɗum ene aɗa tini ɗum tan e gantumane haalirta ni hen kañum ɓe hoore mum hollite wonde a tini ene tini ɗum jagganma junggo e nder oɗon fannu ɗum il faut paamen ɗum ɗon par ce que en mbawa yaade gaga aussi réseaux sociaux c'est très important en mbawa yaade gaga staff c'est très important en mbawa yaade ɗon ɗo e ɓen ɓe potodirɗen ɓe e guittinani ɗumen gueɗal woni animateur uji men ɗi joguiɗen ɗi woni ɗo banggue rap woni ɗo banggue tigui rigui ha joni banggue yela par ce que hande a wawa wonde rappeur jogoɗa animateur taw tigui ko ha joni ko rap waɗata tawa hokkata ɗum respect mo poɗɗa hokku ɗum o so invité ma e nder plateau tawa aɗa darda ɗum yitere wonde c'est pas comme ça que ça fonctionne ɗum ko gueɗal a wawa wadde tigui rigui musique mbiya wonde so tawi son ma yalti aɗa nelda jomum yo waɗ partagé yo waɗ ɗum ɗo so tawi invité ma janggo e jaam tawa arata ko banggue goɗɗo jahata mbiya arta c'est pas comme ça c'est pas comme ça que ça fonctionne il faut qu'on se dise la vérité hande enen eɗen jogui welɓe dande eɗen jogui wawɓe yimde kono noon koɓe ponno adarade koko ɗum woni koɓe mbattirto a yiyat joni artiste wona studio waɗa toon dépensé pendant plus de 150 000 e nder morceau goto so tawi morceau o heeɓi ɗum tan hokkama audio makko guel o heeɓi ɗum jarantamo wiide DJ ɗum aha nda ɗiɗo ujunnaji 5 tinno wat feere foof ne mbaɗɗa morceau o pour o wawa filtodire e windere nde non yawat
ko DJ du ko o yahata DJ Boubs o wiya ɗumen 250 000 ɓuuri o ara tigui rigui to DJ du e nder on tuma o totta ɗum ɗiɗon 25 000 nden o wiyata wonde ko nden so DJ du heeɓi 25 000 ɗi wawa wadde ɗum e luwas walla wawa sodde ɗum crédit walla wawa sodde ɗum wutte moƴƴo ɗum so tawi nana e nder men en mbawata yaade hay nokku ɗum ko DJ Boubs hetta ko moftat voilà ɗum ko gueɗal voilà ɗum ko gueɗal c'est très important gande ɗum par ce que hadde wari leñol ngol ko enen ɓiɓe leñol ngol wireɓe ko nalankoɓe haaliyankoɓe gendiyankoɓe jaydiyankoɓe witiyankoɓe wiiliyankoɓe e yimiyankoɓe ko ɓen mbari leñol ngol ko kamɓe goni ɓe ngala solidarité hakkude mabɓe ha leñol ngol wawa jaggande ɓe junggo e nder oɗon fannu il faut pamen ɗum ɗon ganden ɗum ɗon nanen ɗum ɗon te nalankoɓe ɓe ko ɓurde yimɓe ɓe tan ɓe goniri ɗo kono yoga e mabɓe beldani goto hen fof biyo wonde ene yiɗi goɗɗo o so tawi fewnitima e jomum warat walla so tawi aɗa yewtide e goɗɗo e nder oɗon fannu e aɗa yewtide e goɗɗo e nder oɗon fannu walla aɗa yewtide e goɗɗo kala ɗo goɗɗo o tawa ko goɗɗo o darato ene ñoho goɗɗo o c'est pas comme ça que ça fonctionne so tawi en gurdi hono noon en mbawa yaade hay nokku nalankagal ene jogui ko namdi te kadi nalankagal ene hira haadi nalankagal ene hira noon moni kala foti tan ko jaggude ko foti jaggude ko anda ko foti andude ko witta aussi par ce que culture générale o set par ce que so jii MC Mody ene yima ene waɗa marqué e yimɓeɓe nilne hasarde par ce que hande Abdou Camara en e Papo leñol en ko kañumen mbaɗe makko ko mbaɗe makko ko ɗum tagui hande omo jeeya e rapport aji ɓurɗi wawde wadde tourné e nder Fouta ko mbuyi men par ce que ɗo wonde o jooɗaki machallah waɗi ɗum ɗon ça veut dire que won ko nanna e makko te won ko jabno e nder oɗon tuma ko ɗum noon woni oɗon virus naɗɗo e makko hande so tawi o naati nder studio o wawi yimandema toon 3 morceaux walla 4 morceaux e nder hojom goto par ce que ça veut dire ko wonde o jogui culture générale o enen rendo fulɓe il faut pas men joguiɗen ko gaddinaji machallah eɗen jogui ganni eɗen jogui donaɗi eɗen jogui hajoni gowaɗi eɗen jogui conce ha e ko nandi hen ɗum noon c'est très important onon paamon ɗum ɗon gandon ɗum ɗon jaɓon nadde e nder dowri ɗi jaɓon andude tigui rigui fuutankagal ko wuuri jaɓon wittande ɗum so tawi on jiiɓi yuɓɓo yumta tabide jaɗɗa laato tawa mawɗo no wawi wadde ɗum consommé debbo waɗa ɗum consommé suko o waɗa ɗum consommé ne haadirtini en mbawon wadde percé mbawon wadde marqué empreinte mon te surtout aussi côté sensibilisation il faut mbawon wadde sensibiliser rendo fulɓe ɓe mbawa famde ko yahate aduna o ko holɗum ɗum noon à travers e voix ji mon ɗi jogui ɗon ɗi e nder morceau ji mon ɗi jogui ɗon ɗi oɗon mbawi wonde influenceur uji mawɗi e nder on tuma tawa dans ce cas kala hen mo famano faama kala hen mo anda anda kala hen mo teskino ko teskito ha rendo fulɓe ngo wawa ɓamtade no foti ɓamtade ni kono ñande fof eɗen goya eɗen négocier ñande fof eɗen goya en mbawa yettade poɗen yettade ɗo ñande fof eɗen mbawi wonde tigui rigui ɗemgal ngal natti haalede ɗemgal ngal noon so tawi ngal natti jangtede enen kala en janggat ne tawno ɗemgal so janggaka jangtaka janggat so tawi neɗɗo yiyata bindi o nanata tindi o mayro komo jindi ɗum noon eɗen gandi hande ɗo ɗo gonɗen ɗo hen eɗen manki yaadude e kesam hesamago e fannuji kewɗi par ce que ko Baba Dadi Bocoume waɗi ɗo souligné ɗo banggue rap wona tan ɗo banggue rap koye fannuji ɗi fof ɗo banggue animation la même chose ko oɗon probléme joguiɗen ɗo banggue journalisme la même chose ko oɗon probléme joguiɗen ɗo banggue tigui rigui ha joni nos intellectuels sen ƴeewi hande intellectuel eji men kewɓe wiyete ko intellectuel janggoɓe ɗo hen université ɗi so tawi ha joni président de la république are ɗo yaade ko kamɓe ndewata e cortège aji ko kamɓe mbatte e nder auto ji ko kamɓe tigui rigui dokkete 10 000 francs walla 15 000 francs ɓe mbawa tournude un peu partout e nder oɗon tuma rewde e politicien ji ganduɗa hoorema kono cohli on nde tan ko nde wonde noddata on ne haadirti ñanda eywa joɓata on hay mbuuɗu oɗon tourno oɗon jaa ɗon pourɗoya hen saji auto ji mbaɗa askida mawene hen duttoɗon kadi mbiyanode ko onon goni les intellectuels holto intellectuel ha gangal woni ɗum ko gueɗal il faut paamen ɗum il faut kaalen ɗum noon wadde noon so tawi enen ko enen gona e pele ɓamtare ko enen goni new generation won darde nde poɗɗen darorade won liggey bo poɗɗen liggata heewi kono to banggue rap eɗo banggue musique wondi ko en cuwa ɓosde ɗo banggue animation en cuwa ɓosde eɗo banggue ɗum ɗo gandata en cuwa ɓosde ko ƴeewen par rapport e koreji men ɗi gondiɗen ɗi hande ko enen ɓuuriɓe jogade population fuuf kono ko kamɓe ɓuuri en wadde avancé eɗo banggue technologie laabi 160 ne tawno ene saaɗi mo jiyata ɗo hen ko homme public joguiɗo 100 000 abonnés e nder YouTube
on en ngala ɗum taw il faut qu'on se dise la vérité woni advice mo jogiɗen o woni tigiriga joni baba mal mo jogiɗen o woni MC Mody gonɗo o woni min gonɗo o hande sa yi télé men heccenki waɗano en fete 100 000 abonnés mo jogui eɗen gandi poti diwde ɗum sa yi hande ɓen ɓe ganduɗa kañum woni PD TV o ɓen mbiyete seeɗa hande ko jogui ɓe hen abonnés sa daari mbarodi ene yaara plus de 3 millions abonnés 3 millions sa ƴeewi 7 TV ne yaara plus de 3 millions abonnés Fouta Vision eywa dans ce cas so rawa yettade hay 100 000 abonnés eywa Titonde TV yarata koye 20 000 abonnés donc en cuwa yaade hay nokku holno foti million ngaji yimɓe joguiɗen ɗo hen e nder monde he ya guine ƴeewa fulɓeɓe toon ɓe ƴeewa hande hay sino ko jeune mo ganduɗa hoore ma hande wiyete ko Sayfon Balde pourtant o wuuri Medina ɗo hande omo yaara e plus de 200 000 abonnés sa daarimo clip makko mo wattidi wadde o waɗi hen dépassé des millions et des millions et des millions won wonɓe toon caggal mum ene waɗa ɗum soutenir kono ne jogui staff moƴƴe handirteni hen fulɓe guine ɓuuri hen yaade par rapport enen e nder koye men e musique aji men e life aji men jogui ɗum ɗo hen ɗum ɗon donc en poti laɓɓinde ɓerɗe men ɗe par ce que probléme o ko probléme ɓerɗe ƴeewen wallude e nder koye men ƴeewen aussi haaldude e nder koye men ƴeewen jokkodirde e nder koye men ƴeewen liggade mbasen tiggade usten feñayagal ngal c'est très important mbasen tan tigriga joni jagguirde musique o ko ñagude il y a d'autres choses parce que ñagude nde il faut guitten pawen ɗum ɗa hen ganden wonde ko leñol ngol ummonta ɗen mbawen yaade e nder oɗon ɗumen min ko ɗum woni ko jinnomi ɓeydude hen quoi pour aussi so tawi o ɗigo ɗum dija weltanama min kam mbiɗa sikki ko ɗo tan gaccirami ni